Deftere Kuude Lilaabe. De deftere ɗum bindol ɗiɗaɓol. Nder bindol ngol Lukka waɗi. Ɗe defte ɗiɗi iɗe noddire deftere Lukka e Kuude Lilaabe. Binduɗo defte ɗe imo noddire Lukka, kuuduɗo e Bulus. A yiyay ɗum e jayri tarari tindinore nder defte ɗen. Imo wi'a ngol woni bindol an ɗiɗaɓol dow habaru belɗum. Kuugal ngal Yeesu waɗi e jonde maako hawti e ekkitinol maako. To en daari ɗo en gi'ay ko Lukka yiɗi windugo nder deftere Kuuɗe Lilaaɓe. Bindol maako arannol o meti no Yeesu huɗɗiri kuugal maako e ekkitinol maako. Bindol ɗiɗaɓol o meti dow ko Yeesu nyamri yeeso waɗugo. E nder ekkitinol Yeesu ko ɓuri welgo nder deftere nde woni no deftere nden noddirte wataw Kuuɗe Lilaaɓe. E nder deftere nde a yiyay inɗe lilaaɓe feere feere e ɗum hokka habaru maɓɓe, amma e woodi go'oto mo inde makko ɓuri darago wataw Yeesu e hoore muɗum. Imo huwa e nder bawɗe Ruhu Seniiɗo. Ngam non inde deftere nde yahi boɗɗum kuuɗe Yeesu e Ruhu Seniiɗo. E fuɗɗode deftere nde nde meti dow Yeesu ummitiiɗo daga mayde. O waɗi balɗe 40 imo yiida e tokkuɓemo, imo ekkitina ɓe dow laamu Allah. Habaru ɗum so'ay hakkilo meɗen dow deftere Lukka. To habaru ɗum Yeesu hokki imo wi'a o wartiroway laamu Allah ɗum jooɗo nder duniyaaru. Ɗum huɗɗay daga nder Isra'ilanko'en. O nodday ɓiɓɓe Isra'ila les laamu Allah. O laaminama wakkati ɗum o hokki yonki makko. O nyaami jaalorgal dow mayde nder yidde maako. Ngam non deftere Kuuɗe Lilaaɓe nde huɗɗiri Yeesu laamiiɗo imo ekkitina tokkuɓemo dow no ɗum jooɗorto nder laamu makko. O waɗi alkawal Ruhu makko waroway naa ko neeɓi. Ɗum nattinayɓe nder bawɗe maako. Ɗum bo ɗum waɗi. Ɗum hebbini annabaku gaɗaɗum nder alkawal kiingal. Nder laamu kisnowo Ruhu Allah e hoore maako o jodoto e maɓɓe. Cerel ngel Ruhu Allah jippi dow maɓɓe. Yimɓe ɓen ɓe gartay haykaliru Allah. Ɓerɗe maɓɓe gaylitoto. Ngam non Yeesu wi'i cerel ngel ɗum waɗi. Ruhu Allah hokkay on bawɗe. On gartay gaajinoɓe dow am e Judiya nden Samariya. Emo nder wiiki non Yeesu hocca yaaki dow haa majjiti nder duule. Ɗum windama e deftere Daniyal suurawol 12. E non Yeesu lamminira ɓii neɗɗo joofaɗo gaɗa torra ka o torra. O heɓi laamu irigu Allah dow duniyaaru. O bo waɗi alkawal o so'oyto nyande go'o. Ngam non ekkitinol deftere Kuuɗe Lilaaɓe ngol heɓo nder suurawol go'o. Ɗum habaru Yeesu e ɗum holla en no Yeesu lili yimɓe maako nder bawɗe Ruhu Seniiɗo. Ɓe natta nder duniyaaru fuu ɓe gaajinana yimɓe tuuba jooɗo les laamu maako. Ngam non ɗo en gi'ay no habaru Yeesu sankitori nder Urshalima. Yaaki gariho e piliko nder Judiya natti nder Samariya. Ɗe gariije bo ɗum yimɓe na Yahudanko'en. Daga ɗon ɗum natti nder goɗɗi leƴƴi haa ɗum yotti keerol duniyaaru. Ndi hollay en sendere arandere nder deftere nde. Sendere nde nde hoori hakkilo nder Urshalima to ɗum huɗɗi tokkuki Yeesu. Ɗon ma tokkuɓe Yeesu kawti hoore e denti nyalde sumpo sakkinki. E carel ngel Yahudanko'en to ɓe goni fuu eɓe co'o leydi Urshalima ngam hijju. E carel ngel Ruhu Seniiɗo jippi dow hoore ko moye tokkuɗo Yeesu. E hendu sembindu e ɗemle hiite ɗon e ɗon ko moye maɓɓe fuɗɗi hokkuki habaru dow laamu Allah e ko o waɗi. Eɓe meta e ɗemle feere feere ɗe ɓe andano. Amma yimɓe kawrutuɓe ɗon ko moye e nana ko ɓe wiyata. Emo yiɗi o tabbitinana en goɗɗum bindanoɗum daga nder deftere alkawal kiingal. E arande hendu sembindu e ɗemgal hiite. Nder habaru ɗum nanditinol e teddungal Allah e tawayki nder haykaliru maako. O hebbini haykaliru maako. Ɗum bo e ɗum yaada e annabaku gaɗanoɗum biɗum Allah waɗi alkawal o waroway o joddo e yimɓe de Ruhu maako. Ɗum laato haykaliru ndu laamu kisnowo. Ngam non e ɗo nder Kuuɗe Lilaaɓe Allah e teddugal maako jippi ɗum jooɗo nder yimɓe wato haykaliru maako heeru na nder maadi. Ɗo ko Lukka yiɗi wiiki woni haykaliru heesu ndu Allah waɗi alkawal nder annabaku hayru woni Yeesu. E nder alkawal kesal yimɓe tokkuɓe Yeesu. Ɗum bo yarata en dow habaru maako ɗiɗaɓum. Annabijo o waɗi alkawal o wi'i cerel ngel Allah wari ngam joddo e yimɓe maako nder haykaliru heyru. O hawrita e leƴƴi Isra'ila les laamu maako ngu kisda. Ɗum woni habaru belɗum.
Allah laamoto ɗum wurtina waaju ɗum nder leƴƴi duniyaaru fuu ko Lukka yiɗi tabbitinanki en ɗo woni Allah hawriti koye ɓiɓɓe Israa'ila gonɓe leɗɗe feere e nyalde humto sakkinki nanɓe waaju ɗum Bitrus waɗi ngam non Lilaaɓe gaɗi ka waajinki nder ɓiɓɓe Israa'ila ɓe tokka Yeesu kisnowo Israa'ilanko'en ɗuuɗɓe notake kumpitol maɓɓe ɓe garoyi nder ɗuɗɗorgal maɓɓe ngam ɓe jaggano Allah e nder sumpo amma na ko moye sey yori ɗum daga ɗo Lukka holli en iyaalu kesum ɗum Yeesu hawriti ɗum huɗɗi yarki torra e ganyandi daga ardiɓe Yahudanko'en e nder habaru siryaɗum boɗɗum Lukka hokki habaru dow haykaliji ɗiɗi haykaliru Allah heyru e kawtal tokkuɓe Yeesu iɓe kawrita ko nde nyalde nder suudu do'aare iɓe gaɗa do'aare banye daga wuro yaaki wuro tarari boɗɗum a yi'ay habaruji ɗiɗi dow Bitrus e woɓɓe Lilaaɓe iɓe jamɗitina yimɓe nder suudu do'aare ɗiɗo nder maɓɓe nangama nanguɓe ɓe ɓen woni ardiɓe suudu do'aare nde ɓe metata fuu en Bitrus woni gaajinayɗo emo metanaɓe dow Yeesu laamiɗo Israa'ila mo goonga e nder hitaande ɗen tokkuɓe Yeesu iɓe cenda ko ɗume ko ɓe goodi iɓe dokka ɓe galana seede iɓe wallitoɓe ɗum weli ɗum habaru tan nder ko Lukka hokkata ito gaɗa a heftay e ɗum hebbitina dokaji Attawra ko haani waɗe nder haykaliru Urshalima e ardiɓe mayru iɗo Lukka holli ɗum e jayri haykaliru heyru ndu Yeesu e tokkuɓe mo iɓe kebbitina ko Allah yiɗi waɗe nder haykaliru Urshalima ɗum laato to bigere dow e ley hawrata to yimɓe Allah keɓata moƴƴere makko yamɗitineki ɗum waddani ɗi haykaliji ɗiɗi ciyanarral en gi'ay ɗum nder kuuɗe Lilaaɓe suurol 5:2 ɗo ɗum huɗɗi hallanki tokkuɓe Yeesu nyamri yeeso e ɓeydaaki iɓe tepa ardiɓe go'oto nder maɓɓe woni Istifanus o cusɗo o waajini habaru Yeesu nder Urshalima ɗum waɗi o nanga emo ƴamtinire o wi haala kalluka dow haykaliru Allah ɗo Istifanus hocci wakkati ɗuɗɗum mo waajina dow no ɓiɓɓe Israa'ila ganyiri fuu ko Allah wi'iɓe non ɓe ganyiri Yeesu e tokkuɓe mo ɗum naawi ardiɓe Yahudanko'en ɓe bari Istifanus ɓe ummini ganyandi kallundi dow tokkuɓe Yeesu ɓe diwiɓe daga nder gariri ndi ɗum waddi wongo nyumo feere ɗo Lukka holli kalluɗum ɗum ummoyi ɗum sankiti tokkuɓe Yeesu yaaki Judiya e Samariya e nder habaru Lukka ɗum o sendi habaru ɗum geɓe ɗiɗi mo holla ɓe garti kawtuɓe hoore e goɗɗi leƴƴi na Yahudanko'en o huɗɗiri e kuugal Filbus nder Samariya yimɓe ndi leydi ɗum waynwaynɓe Israa'ilanko'en ɗuɗɓe maɓɓe bo tokki Yeesu daga ɗon sey habaru tuubuki Shawulu ɓi Tartus andiraɗo Bulus o kallanayɗo tokkuɓe Yeesu seyde kanko e hoore makko ɓe potti Yeesu ummitiɗo daga mayde daga ɗon o warti kokkuɗo hoore makko ngam Yeesu daga ɗon o huɗɗi hokkuki habaru Bitrus no Allah hollirimo o wannaaki ko yimɓe na Yahudanko'en gaɗata e hawtuki hoore e yimɓe Yahudanko'en e na Yahudanko'en en gi no Ruhu Seniiɗo tokkiniri Bitrus o yahi wuro sojajo Romankejo wuro ngon e heewi yimɓe na Yahudanko'en ɓe fuu ɓe nani habaru belɗum dow Yeesu no Ruhu Allah jippori dow maɓɓe e bawɗe Allah huu non no ɗum waɗuno dow Yahudanko'en tokkuɓe Yeesu nder suurawol ɗiɗaɓol fuɗɗode kawtal tokkuɓe Yeesu gonɓe nder leydi Antakiya gariri ndi bo ɗum gariri cippal gondi leydi laamu Roma Lukka hokki en habaru goɗɗo bi'eteɗo Barnabas Yahudankejo ardiɗo daga nder kawtal tokkuɓe Yeesu gonɓe nder Urshalima emo yaada e Bulus ngam o wallamo nder ardare kawtal tokkuɓe Yeesu ɗo en gi kawtal hoore tokkuɓe Yeesu nder ɗi leƴƴi ɗiɗi ɗo ɗum arti nodduki tokkuɓe Yeesu Kiristanko'en ɗo en gi kawtal artungal ngal ɗi leƴƴi ɗiɗi daga nder maɓɓe ɗum wurtini Lilaabe joni ɗo en gi tokkuɓe Yeesu Lilaama ɓe jaa habaru belɗum nder goɗɗi leƴƴi feere nder habaru ɗum Lukka hokki amma e joni en ngari timmode yemre arandere nder deftere kuuɗe Lilaaɓe